sultare bibbe fulbe andu dine mada fedde heblo sukabe afrik takusana yoni to dumga wura alfa e der galle cierno muhammadul amin li ko waqtu yoni hato bokki sabondo e der galle cierno mahamudu tiun e ko tari dum kala ene jiya e gardende kabruji men to leydi senegal teskede hanki o to boli kewdi jippide der leydi ndi to kawlaka ko yolayru mawdu wadi tona teskama hausa goto ouvrier wasi hena fitalum jagordo ndiyam cheikh tidiane jeya wadi tona njillu muduma to leydi mauritani biramda abeydi mo ganduda gardo dawal dimmal ha hande holliti yadane odo hen yadani indido hen na jencudi hollirani ko mohammed cheikh al-qazwani woni ganyido wo holliti ken tolno e ujunere e temedde njoyo yadi mako ne tawe e kasoji leydi mauritani ma en ketto musidume na hali abuba khorejo leydi mauritani duwani mabibbe ngendidi kala hande woni go a lewru harana hitande julbe to leydi mali kerola leydi mali kame guine konakiri noko mbiyata kure mali udditama dum ko nyande aset jawtudo heno ken wada hectareji joya milliardji tati copreje france cfa e ballon dilal lamu leydi mali kame inyo europe ena kabruji mena marin hatto guine konakiri cité karamoko alpha molabe hanki kene tolno yimbe hewbe banji maton iwbe yogay nokkuji goddi kala gam tawtrede pilu ngala a le fola a wanande garde todo fouta jallo woni cierno abdullah qadir jallo kabruji mena manen hato nigeria mayndi hato cote d'ivoire gabo rdc congo kenya hato jolama jaberi musibe teddede woto godde joni janyodena neddo jambitowo bandu musoru bandu wuloru bandu jadoru neddo tujido moji jam dogata e bandu muma jogido avc jogi cardiaque jokondire gorelte joni joni biya alhamdulillah gorelte ko ha ko mojjo iwru ko to koridi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoori muduma a neddo tojido yahata juma yahata jema bandu musoru koydi musoje keccedji musoje jogido avc jogi cardiaque yogay nyabbuji goddi kala sa jokkundire gorelte joni joni jitura en hoore maada gorelte ko ha ko mojjo iwru ko to koridi noro ala rewam ala efe ayitat ko jamirada mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma jengan hoore maɗa kala ko gorelte safrata kala so tawi ko tongode gorelte jiɗɗa hebde gonda koto leydi mali bamako jokkodirta koye amadou tidiane keneme o tawete koto badala bogo mbatta ko 00223 78 11 09 39 walla so tawi gonda koto ñorodi sahela jokkodirta koye dawouda sare mbatta ko 00223 72 78 11 54 so tawi gonda koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonda koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba to Kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaida mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto Etats Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abou Sow kawral fota business plus 1 34 77 01 56 77 musibɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan woni muɗuma aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno jibi si ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibi si ko jaadindo balwal e danwal kala ceerno jibi si ko labdoreedu malaado woni omo safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ko wayno kiste fibrom ɗo gam sitte rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraaɓe kala ceerno jibi si ne jogii leɗɗe so tawii a ƴettii leɗɗe ɗe a waɗii no wiiru maa ni denndaangal borosaaji gonɗi e ndeer ɓanndu maa ɗi ponnoɗaa oppireede yaltinee haa laaɓa yalta haa laaɓa haa njiiraa gite ma ceerno jibi si ne yaawrene warɓe ustoraaɓe ngoraago yaawɓe yitaade koye men e jippiɓe lecce kala e on fanno mo jogii leɗɗe wiyetee ko muuɗa hirnda ƴettat ɗum jooni jooni jiɗɗa hoore ma haano haanirta ni ceerno jibi si ne jogii pegge usula peewnaaɗe baawɗe neldeede karaliide kala kontinaaɓe idooje arsigaaji pittooji dabruuji ceerno jibi si ko laabdoriiɗo malaalu wune baawɗo listihaar ko innde maa innde neene maa ndokkataamo o haala ko wone ndeer ɓernde maa haa mbiya yoni ceerno jibi si wonande kay ɓeen yiɓe wadde ne listihaar so tawii ko leydi mauritani ko ujunere uguya so tawii noon ko leydi sénégal eɗen ndaanga leyɗele ñaamooje france cfa kala ko 2000 france cfa omo jogii numéro weva et numéro orange bone so tawii a lumbi en haalis ma ma yetto haa ɗo haanirta ni on numéro ɗon mbatta ko 00221 78 128 35 98. kala jiɗɗo jokkonirde e makko noon to baŋnge whatsapp e to baŋnge appel kala ceerno jibi si heɓetee koye 47 22 80 84 ceerno jibi si ne anndina denndaangal kileɗeeɓe mum wonde safruuji to baŋnge makko no niwi haa no haanirta ni tawii ko tawteeɓe ndeer leydi mauritani ko ujunnaaji jeegom uguya so tawii noon ko leydi sénégal ñaamooɓe cfa e denndaangal leyɗele kala ko 2000 franc ko ujunnaaji ɗiɗi woni 10000 franc cfa ceerno jibi si ne anndina denndaangal kilineeɓe mum o jogii leɗɗe fannuuji tati heen fannu gooto so a ƴettii ɗum fodde sappo tati rafin yaltay ma haa laaɓa fannu goɗɗo o so tawii a ƴettii ɗum fodde sappo jeene rafin yaltay ma haa laaɓa fannu sata ɓoo wadde tawi gawri samme walla gawri suuna so tawii a ƴettii ɗum fodde teemde rafin yaltay ma haa laaɓa ceerno jibi si ne andi denndaangal kilineeɓe mum e oɗo sahaa jooni mo tawee tokka haydi to leegal biyeteengal kebbe sara école kese mo kebbe laawol faade liksayba ceerno jibi si ne jogii base mum to nouakchott base ono golla haa no haanirta ni ne tawi ɗoon min ñiikono wiyee ceerno alassane si ceerno alassane si numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno jibi si so laaɓaama kaa miskinoo safrumaa haa mbiya weng tawa hay mbuuɗaa yoɓaani ceerno jibi si ko laabdoriidu malaaɗo woni mbaɗden danndu faade makko aadi bil aadi salaade aadi ɓuri firtude aadi ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneeji wii ko firtata aadi mo aadundir e jaande weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa ceerno amadou tidiane diallo ko jaadindo ɓalawal ednawal kala ganndo leɗɗe laaɓaaɗo tigi defte ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneeji ne safra rafiiji keewɗi ɗe njiida ciirol omo safra wonnduɓe kista wonnduɓe fibram ɗo gam sita rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraaɓe kala ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneeji ene safra ɓeen yanooɓe barogal eɓe seydineeji mbaɗeti koye mumen kala ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneeji ene safra wonnduɓe koyɗe muusooje keeceeji muusooje koyɗe ɓuutooje e ɓalli ƴakkooji kala ceerno amadou tidiane diallo mo melga wuro jinneeji so tawii on jokkondirii so ɗam maldanaa balɗe tati tawata kon nduwondirii a wiyi alhamdulillah rabbil alamin ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuro jinneeji ne safra rafiiji keewɗi taw ko rafiiji ngoraago gila ustoraaɓe ngoraago yaawɓe yitaade koye mumen jippiiɓe e leecce e fiɗaaɓe soppis kala ceerno amadou tidiane diallo on fannoomo jogii leɗɗe ko muuɗeteeɗe wiyetee ko meeɗi moosa a ƴettat ɗum jooni jooni moosa no furi no furu omo jogii leɗɗe goɗɗe leɗɗe ɗe urete so a uriima ɗum jooni jooni jiitoɗaa hoore maaɗa ceerno amadou tidiane diallo ko baawɗo listihaara ko innde maa innde neene maa kaalantaamo o haala ko wone maa haa mbiya yoni
ciannama tijani jallo ne yawre be weddaabe korte wonduɓe e dabaruji ɓe arzigaji men kippi kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene andina dendangal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawete nokcot lamorgo leydi Mauritanie to leggal 6ème élimina galle makko ne tawe hakkude Robin 4 e Robin 5 so tawi a ari ha yettima to gara setarnaji sa so yeƴima ma sowna étage ne waɗi karoje ko ɗon ceerno Amadou Tidiane tawate ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 46 94 21 91 walla kadi so tawi jiɗɗa kebdam to banggue whatsapp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00336 04 06 27. Ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ene andi dendangal kilineɓe makko base makko ne tawe to Dakar ene tawe ɗon miñi kono wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo heɓete ko 77 714 94 15. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina kilineɓe mum kadi omo jogui base makko to Dapol Polol Dande Mauritanie maayo to Mauritanie Sénégal base ene tawe to Dagana Mauritanie ha to Rose Mauritanie kala ene tawe toon mbiyeteɗo ceerno Amadou Dia gorko mo leraɓe taweteɗo oɗo sahaji to Dagana Mauritanie ceerno Amadou Dia noon kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. kala jokkodirde makko fati leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe ɓaydi ƴakkoji ɓalli musoji kecceje musoje kala e leɗɗe goragu ma heɓano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo fadem kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibɓe tedduɓe altina jeetati jeeɗu ɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba gartaten koye jillu gardiɗo heblo sukaɓe Afrique ceerno Habous Diallo iwi to Dakar lamorgo leydi Sénégal ne tawe hanki o toon to Etats Unis de Amérique omo tintina noon dendangal bandiraɓe taweteɓe toon kala jiɗɗo jokkodirde makko ko numéro makko téléphone ene waɗi whatsapp mbatta ko 00221 77 554 75 54. so tawi a waɗi aristere nden tongode ma yimo e whatsapp kanko ceerno Habous Diallo noon o tawete koto Brooklyn ko toon o tawete nokku mbiyata nayi 11 205, taw kadi ko 325 Classon Avenue APT 13C ko toon mbawɗa tawde ceerno Habous Diallo gardiɗo heblo sukaɓe Afrique taweteɗo hande o toon to Etats Unis de Amérique. Kabruji men ɗemgal pular to leydi ndi Sénégal gartaten koye jillu hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye baɗɗo jillu muma toon to Nigéria Abuja laamugo leydi Nigéria gam tawtorede somme CEDEA o wattude capanɗe jeegom e joyi ɓire lawola kanko on noon hoorejo leydi Sénégal e nder discours makko mo waɗi toon wo erima wonande CEDEA o nde ɓurata rentade wonande ceerigu nde ɓurata rentade kadi taƴodiral ha tenti noon ngal taƴodiral teskngal hande o ene taaƴi ɗum ɗen leyɗele tati Sahel woni leydi Mali, Burkina Faso, Nigéria kala peeje kay nde mbawata waɗede ha ɓena garta e nder galle CEDEA o nde tawno so tawi ɓe goni neɗɗo goto kamɓe kala ɓe ɓurata wawde yoltude fandare kame hujjaji mabɓe kala e nder discours mo haali alay saago noon ngal ɗo henna cetal fawo tigui e dow kaldigal fawo e dow gonga fawo kadi dow pellital beele kadi wonande wurduɓe ngal ɗo henna cetal CEDEA o ene mbawa hoolodirde joomen kala gona neɗɗo goto mbasa taƴodirde ko wona ɗum ko noon Bola Tinibou Ahmed bismima hoorejo leydi Sénégal kami hoorejo leydi Libéria ɓe ganduɗa ko hesɓe tawtoreɓe ndeɗo henna jonde ko wona ɗum ko noon kanko gardiɗo CEDEA o wakkili sawru jokkere en dama hoorejo leydi Sénégal hono Bassirou Faye nde wonata kay jahowo koyɗe jaam toon to Mali, Burkina Faso kame Niger kono wayahata goto mo yaade Fort Yassine ɓe
walande horejo leydi togo keddoden koy leydi ndi senegal jehten contente yombol sud hudde buna hanki o ko camion kam yobi fitande sukama dobi sappo e nayya notre nodo be ba onon sukanon ko jannodo rafi biyetedo barogala ben miyama epilepsie ko don do yanno hawre camion ara ko onon wayi rewte e do mako wa heddudake wonke mako ciagal non de sapur pompieri kam e police on dognanodo on camion wayi jaggede oda saha loskoji ene jokke odon sifa ngam kay yewede so tawi ko tayade wallani alaha wana kay yebare jey odon a sababu toboli kewdi hanki teskama jippo gola e ndera ngenindi leydi senegal yogay nokkuji hanke regionaji leydi senegal kebi tobo ha tenti nona matam fayanma a lingera tuba tinama kay kewgol tobo dañi kaydo bonni woné gede ko adum konon kawlaka woni hanki wuro yolingo ciagal didje kewde tona cheikh tidiane jey jagodon tiyama wadi tona jilum tinama non fitandu heddade hen hausa ouvrier goto ko on kay wasien fitanum ko dal yani ton ko adum konona finobe to kawlaka erima dum do hen so tawi jokkiri dani hen ko cedele mawde wonata dum nonde lamugo walla tabe darade belde de hen didje mbawa tigi wasde dambade wuro go so tawi kay didje godde ngari mbawa tigi yaltude tuba hanki yogay nokuji kewi ndiyam no fewi no fewi dum jey sababu non hanki didje teskade haton to tamba kunda yogay nokuji kewdi kala to diwan tamba commune nokbere do sali ken to ne gado suka debbo wasitona fitande mum kono koy accident sanga kaynde wadano badene toba a hollitum ko tambibe den kay kisal odona fanno keddotodena koy din accidentaji hore jagado leydi senegal woni ousmane sonko hanki giwnodo tonto saint louis cagalde wadi ton jillum ko ton wo eri afrique nabe ha tenti non sukabe afrique nabe de keddoto e leydel men wo holliti bamtare afrika wala ni bamtare aduno fati koy afrique dum non de sukabe kebonto avaniroji mum bas yetude do hen laade de ngaduda ko laade kewde cedele no fewi ko dum ko cagalde hocci otoma ko mo fati to dakaru lamu leydi senegal lawola a n2 to wadani no ko mere kele geya ko don wattawi kay bis gotone yani ken fotonde yimbe tatone ngani hena ko don wajjipi non ngam wasiyade ben sofrebe ne dograta cesa e godo hen tobo ha tenti kadi hollude ko cedele pono ngam teskede odo sa accidentaji kewdi teskadi sabi dum ko ponoje wo holliti woni ponoje odo sa ha ma peje mawde jette ngam hadde den ponoje nadde genindi leydi senegal to zigen sora to ne kadi legal bitengal alwara ko sukama dubi nogas kam wasiton fitanum tawli gotno ko pewnugol ponoje ciagal wo tirti on pono wo koli o pompi ha ngiri ndeke non on pono ko burtudo felli yani hore de gani moy hore ko don don o wasi fitan ko sapor pompier arnimo don taw kadi koy den golle de o wonno e dow a muduma keddo den koy din accidentaji badde hanki o ndega leydi ndi senegal accident alo kangi eden gandi koy lawol ciesa tonne kadi ko jagan jaya giwno to ties en nawi ko reji ngam yade welnere mum en ben artanobe non ko odon jagan jay gayni dogdumu duma o gayni dogdumu non ko wendu neddo goto wasi hen fitandu muduma ken tono yimbe jetato en tampi hen no fewi sappo en jegoma en chabori taw kadi ko hanki ona jagan jay patnodo tonto ties ko sapor pompier wawi fa ba debe hena ngai mexe jama tonne kadi ko accident on bannodo dañi tigi a gañibe hen dum ko ciagalde auto tokoso goto kanyum ne wadi a accident muduma to zigen sora ngatsen ko fate bange ben iwnobe tonto zigen sor e ndera diwonuji mum dognobe taw koy pelbundire ko fate bange hobali yo gonnodo tonan autorité administration de quality gartu gola taw kadi ko famiji dognobe taw kadi be dognobe moltuyi ko tonto guinée bissau ken tolno chapande tati tati ndungu woni ko be mbadi ciagala leydi mabbe be non koy wuro wiitengo a busuluma wala mbiyen tan a busuluma koy ngon wuro tayndere commune mo butumpa taw kadi koy ndax diwana a kama kunda dubi chapande tati dibe mbadi tonto guinée bissau ngam dogde conflit
bannoda hakkunde armée leydi Sénégal kamé hobbe liyo be garti nyade asende wonde administration tawitedo ton erimande be ballete mbele mbaw jottade leydi mabbe e golle haye gesse mabbe kala e remru mabbe rewbe finobe to kafuntina kamé kasamas kala kolliti mobundiral nyade sappo tati ndudo hen lewru wadde be seppoji mabbe ngam wullitade cedele debe nguurde be teskima gilatan darode ndedo hen na hitande ha yitido en ken tolno rewbe hewbe kay pital men gittama ndax on diwan taw kadi ko fitnaaji battede rewbe cakkitido wiyete ko awasise debbo cewide nyogase jetati lewru madre hen do ko kanyum fitan itta tom to bunkli dum non be kolliti ndedo hen na gede de nattata ko buri yawde yaccade nyande sappo tati ndudo hen lewru mabbe bat seppo mabbe ngam hollide odessa den kay kisala ene ngakki e rewbe no fewi gendarmerie mo sagatane tawe e nder region mo Louga be tebi ma sagatabe tato ben sagatabe non nangira ko guyka ledde taw kadi ko ledde den bitede poto electronica wala ben poto electrica din tigibe nangira hen poto kala ne jara ken foto wonde nogase tati ujunere kambe ben nangabe non wi l'observateur e gotwide ko be job mo ganduda kanyum ne ko electricité jia ko to kebe mera goddo ko se jia ko chauffeur camion goddo non wiet goddo kanyum ne ko goddo o ko entrepreneur goddo ko entrepreneur ko be de henna goni goddo ko entrepreneur dede henna goni jaggabe hen jaggibe non ko gendarmerie kanko biren a njaya entrepreneur kangoni jagar sanga 22h wala ni 23h e der camion abe jolni ledde kedde fe ken wona chapantati leggala taw ko potoji kura woni dibe ngujji oda sabe tawe e juude ben datibe tawe tebe tonto Louga mabbe der yeso procureur ngam teskede njafron kanko entrepreneur ko en njaya woni inde mako metto mo leydi Senegal be quality e der dede henna ballidi ma toboli kewdi njippo yogay no kujje leydi Senegal ko wayno Kédougou Tamba Kolda Sidiou Siguen Sora Kafrina ha fenma Kaolack Fatick ko heddi ko non ma wonnange kamen guleki kakindigi ko wayno Bakil ha fenma Matam Mawad Doule ko no kari ma wat guleki chapande nay e go a degre ko no kari ma dañ a ko samti hena padena ko tantu wuro teddungo Madina Gounassa Teskama nyalawma hankio toboli kewdi jippima ton oda sa hewbe puddima ummanade gese kono ma artan min hena musulmin Amadou Sambalo ko fate ben sappo e jen temedere sappo e jen ay nanganobe ton to Kolda daccitabe hollitama Haydara Tawaga ko be mbadi Amadou Sambalo assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jurimama mi samini dennangal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Sarr Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wurtutugo Madina Gounassa guila hanki Sarr Abdoulaye Sarr ñalawma faade jamma o ha oɗon saaha mo kalten torkal machallah ƴiwole moƴƴe ƴiwole kewɗe ndiyam kewɗam tellima e nder wurtutugo Madina Gounassa ko takki ɗum e ko taari ɗum kala e kuɓal taw noon wayrin toɓde fodde jonti ɗiɗi oɗo saaha noon bandiraɓe kala machallah kolliri leydi leppi oɗo saaha ko huccande golle guese hano hannirta ni Sarr Abdoulaye Sarr eɗen gandi caggal ñawor sakkitiji ɗo nde fodde temedere e sappo e jeenayi ɗaccita en jokkodirina e on avocat biyeteɗo Abdoul Diallo mo ganduɗa tawtanoɓe ñawonde kanko avocat no holliri kanko ñawa o wi o ƴeewi sukaɓeɓe kono noon o tawi ɓeeɗo sukaɓe koɓe dewra ko koɓe tuuma ko e koɓe mbiya ɓe mbaɗi haaɓe gadda toon ko ɓe tawrako ɗum ɓe jiirako ɗum saabu tuuma ko nanguireteɓe laaɓeje e jaaseje yidde habtade wadde ɓe landa yidde yande yimɓe ene bonna bakosumi ha ene duppa deke noon ɗum ɓe tuuma ɗum ɓe gaddira toon o wino kanko jiso o ƴeewi o ƴewtodima o tawi ɓeeɗo ko tuuma ko e ko mbiya ko ha gaddaga e Kolda ɗum ala e mabɓe ɗum tawraka e mabɓe kono gadi ɓe kondiri oɗo saaha kanko jiso o wi o wawata nangudeɓe saabu o yiye mabɓe ko tayreɓe o yiye mabɓe ko remoɓe o yiye mabɓe ko commerce aji o yiye mabɓe ko immineɓe guese ene koota galleji mumen nangga ha tawiɓe galleji mumen nangga kono wona eɓe tuuma ko eɓe tawra ɗum Sarr Abdoulaye Sarr en jokkodiri e mo ganduɗa jinnaɓe ɓe ganduɗa ɓen sukaɓe nanggaɓe kondiri kamɓen kam ɓe
kodiri hunde kam en labti ciar suka mabbe ko galle ce gonno ngara tawdo nanga naba kono hunde wana ko wiya kango siso hodiri non suka be jalti definitivement hay hunde de waraka wana en biya surtout wala goddum goppama ha labi tawama ko tuma ko ala e mabbe sar abdullahi sar abdullahi sar mi sar nem jur mamun feewi ko musulman amadou sambolo be madina ko nasse feewde weltar tv weltare bibbe fulbe andu odinama Amadou Sambalo Goleman jodi pewi ton to takusana jondo to wuro teddungo ko on yoni hato rabba sen giwi ton to Madina Gounassa Senegal dum wodi kumpital men der gendi leydi ndi paden kot leydi Mauritanie hande woni gomo haram hore julidi a Mauritanie Mohamed Cheikh Al Azwani duwanima bibbe gendi leydi kala hitande ujunere temedde nay e chapande nay e jeegomo chagal ferngo annabi sallallahu alaihi wasallam en kettay kumpital men musidde men Khali Abubah jam hirema hato noksaba jam hiremon hettiyankobe radio weltare bibbe fulbe andu dine maada jam hiremaada chairman sar abdullahi sar ko non tigi khabruuji men indira leydi mauritanie ngam non hitande hesere taw ko hitande darinde hitande julbe witende 1446 woni hitande ujunere temedde nay chapande nay jeegom lesir woni tiagal fere ngona dum sallallahu alaihi wasallam darinde altine hande o mohammed cheikh al ghazwani hore jo ngendi mauritanie o wadi message makko de felicitation faade dendangal besngu leydi Mauritanie kala o mo wiyete ndangal besngu kala hitande jam hitande de hitande malal hitande bamtare ko non kadi o mo duno dendangal ummal islam kala de hitande wona tigi hitande malala ha joni ko leydi Mauritanie kedde na Ahmed Salem Ahmed Dekla ko kanyum wonno directeur des operations électorales en dara rouma jaribo benul tay ko candidat Birana Daoul Abedi o holliri non en dar hello makko Facebook wonde kay o démissionni ha labi e dendangal instance dente dentangal chatte kadona oni tigi o kadona landa taw ko landa Birana president 2024 o bayi dum koy hello makko Facebook o holliri non met makko mawjuno fiwi e dido resultat ji kay non jaltirni e dido PV ji jaltiri hollude tigi wonde di dewani la wala ha joni koy on fannu kedde na Birana wala abedi ko candidat malere e sungoji bannoli ngeno gas jenay lewru juin 2024 o holliri la mungunona e autoteji ha tenti non tawtaɓe dokkay haydi mbaɗi tigui forcé ɓe forci dendangal ɓen jinnaɓe sukaɓe wasnoɓe pittali mumen e nder dillere walnoon ñande jamma altine goho ene weeta talata ɗiɗi lewru juillet 2024 tokka haydi o holliri noon ɓen jinnaɓe ko funtaɓe ene porsa ha mbawi hebde goskiji mayɓe mumen jeehi mbirnoyi o haalini noon ko nder conférence makko de presse mo yuɓɓini e nder nakchata lamor go leydi Mauritanie ha joni ko yewon fannu keddoɗen Xi Jinping kañum woni hoorejo leydi Chine o holliri weltare makko mawdi fewi e polgu Mohamed Cheikh Al Ghazwani hebi e sungoji bannodi ñanno gas jenay lewru juin 2024 o wadi mo félicité o wi dow inde makko kanko hoorejo leydi ɗi e dow inde ɓesngu leydi Chine kalam ɓe mbaɗa félicité Mohamed Cheikh Al Ghazwani e nguɗo polgu mo wiɗumen kadi yo jogoro jam o holliri noon leydi Chine ene jogdi relation ngaji moƴƴi e jokkodiral moƴƴal e gollodiral moƴƴal hakkude muɗum e leydi Mauritanie kadi ɗum koko ɓooyi ko wona hande kono ene teski noon ɗiɗo duuɓi o wi e wiide makko wonde ɗiɗo duuɓi kay cakkitiɗi ɗi jokkodiral ngal e gollodiral ngal e coopération ene ɓeydi tigui ɗe ɓeydi jellitade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗena comité technique de la coordination santé unique ɓe jooɗima batu mabɓe aseta ɓennuɗo e nder nakchotta lamorgo leydi Mauritanie ɓe jooɗi batu ngu noon ko yimɓe gouvernement hewɓe no fewi e nder wonno tigui wonno Moudjibo jonde noon ko heblanade kayi ko fati e ndungu tijangu walla ndungu gonagu e wala saaha joni ƴettude peeje e keñorade kayi fa boyade kala kay nanaɗo jiktinaɓe kay jayaɓe e nder ndungu he ƴettude peeje kese kadi wawde handade tawa kadi ƴettude peeje kese wawde kay fabade e kala saaha e rendinde moyen aji matériel technique kala beele kala to tina jaya ɓe mbawa faboyade jomumen ko ɓuuri yawde e yaccude ƴettude peeje kadi haɓade e handade rafiji kewɗi no fewi tawa ko rafiji taskari kewi fenje kayi walla kewi ƴellitade koye saaha ndungu ɗi noon tawa ko rafiji faade innamade faade dabeje kala
ha joni ko leydi Mauritanie keddone alerte hanki o e nder nak chotla morgo leydi Mauritanie yubbinama ceremony jaltugol haalde naybiri woni 4e promotion ta ko specialité professionnelle yaltube to faculté de sciences juridiques et économiques mo nak chotam ko be temed nay etudiant tabbe diplôme sedan tagal men woni diplôme yon tawi kadi ko licence du professionnel e fannuji finance e fannu comptabilité on dit e fannu banque et assurance on dit gestion des ressources humaines en benon en teskano en tawtora ceremony onon directeur général pour de tenite o holleri henna wonde weltade makko mawnir feew holleri kadi wonde port tanite en jogi habitude kadi e kala saha kala kayne université de Nouakchott wawi yaltinde harande wandi ni e be kewi doftondirde e joomen walla ndirde e joomen o holleri kala promotion jaltude be kewi kadi jettude etijaaji nay taw ko burbe kay ngardude burbe forde hedo tobbe e ndara be don de don haralde e mbawa jittude nay men ba taw kadi koy filiaruji di certudi filiaruji tati di jidam certudi be ndokka joomen stage moni kala ke stage 3 mois e ndara promo tanido taw kadi ene wondi kala lewru ene heba ngabbon kalisede ngam kay wawde wadde stage mum hano hanit ni woni ko wite rémunéré ko dum tigi o holliri kanko directeur général de port tanita mo nakchat musibe tedube gasi halabi cer ko dum do wonno ko min tangal habruji men leedi mortani sota musidima selwan khali abuba yo jamal jogom jogon khali abuba golle man jodi peewi to leedi mortani biram da abeji hanki hesditini ha hande de wonde hen sumgoji resultaji di o jabani ko di gujjaade ha mimi leedi kono kadi wo holliti ken wala ujunere e temedde joyo neddo makko ene tawe e kasoji leedi Mauritani wo holliti so tawi koto noxodo ujunere ne tawi tona temedde tato noa dibo temedde roso temedde didin sehil babi jafudon temedde roso wo holliti bede hen ko yimbe makko nangabe e der dido hen nokkoji tambibe den kay kisalbe kolliti ton to wuro suwairata dambibe den kabe kolliti be nangi ton chapande nayo suka kay ben yinobe dillinde tona nyande talata jawtudo heno ene tawe e juude ben dadibe Halibou Ba dum do hen uddi kumpital men demgal pular ndir gendi leydi Mauritanie to Maroc ken tonno e fetti yankobe football njoyo kanyumen basi pitali mu men dum nabe basi pitali mabbe koy ben kay yanobe wonande ufto yade walani loto yade fijoide e ngodo hen mayo wi media local le 360 taw koy ittihad de Tangera ko ton kay be beddi koy mabbe mayo abe pidion de hawre hendu mawndo ardunde e ben pedje je sababu nabe kewno gendarmerie royal wayi fabaren tatoni nguri njoyo basi hena pitali a mumen dum ko hankio a ton to lady maroka paden koto lady mali kerula akunde lady mali gine konakiri walani bien lawula bamako konakiri dani posto keso pula on posto non mo hectaruji joyi gonnodi e mahede taw koy ballondirala akunde lamu lady mali kame inyo europeena ken tolno e milliarduji tati koppreje France CFA woni ko wanja dum ko tonto kuremale bele kedi wawde timminde on pasto kala deodron bele waw kay andede rewi don taw koy denka e kisal kame kabirde kese jadude jamanu nga wawde jellide jogade denka kisal lawola bamako kona kiri gol ganduda ke wona temedde yimbe ne ben don kala nyalawma dum non aduna dum ko habade ko faje bangi gede janguji banmodi tona 2019 when hitande ujuna dide sappo e jenayi tuno ko bilede sibi ko attaque jogitibe wannoton ha konin ko be tato basi hen pitali mumen dossierji burdi fadede e jide nanande wala mien jide noppi bibe malinabe kala ko dossierji kubam gendi leydi DM chatal tambigal ko fati kubam gendi ganduda gila tan octobre 2023 bamako e leydi malikala koko natani kupiraji kura di ngartata do jida kala ko nibbere den kay kisal ne ngakki no fewi no fewi dum non be nangano be sifa ditin gola gazwala e essence kala o sahane tawi e juude din dossierji woni gudditadi e chuudi nyaawoje di bamako ekima militaire ndiwaa mum hay kabirde mum kala milliarduji kolirnodi ko ditinaade din dossierji kala ko faati mbuñare ditin gol ngalu leji ndi ko di dossierji bibili ndi buri fadde gondi e ndax tribunoji hande o moni kala ene hette e dow ndidon baaji ko faati e kadona nguika wuro witengo sa
ko police fayuton juudi mum e sagataabe yonbe no feewi bandiji tampinbe nokko ono feewi wadabe trafic drogue kono kadi awobe ngaluje posuji jenani haa e nokkuji goddi kala be nangiraama de pistolet mo automatique kame wonde jaaseje labeje goddume maxtuji eras khunuji kewdi no feewi sen giwi to leydi mali ko to guine konakiri paden tiagal tipugol toboli kewdi to konakiri hay ndar leydi ndi kala yogay leede konakiri hande ko nyiddo yogay nokkuji njahota ko metto ngendile ndi holliti altina hande o ma tijje toboli kewdi man jippo filabe to konakiri non jida nande duma odo saha den be galleji men goni ntiyam ganda da pota koydi men goni koy kayambe ya musul fe sipindon to boli jewtrodi hechankidi jeyno sababu ha yobi ton pitali kewdi galle goto sumi hen taw jey sababu ko kupir kura wala ni on kura gasol ha jey sababu pitali sapo keddi hen tonto konakiri paden koto labe cité karamoko cité karamoko cité wonande cité taw kadi ganda ko cité karamoko alpha mo labe hanki jabbima iwbe joklina windere be ngiwi senegal be ngiwi ko mali sierra leone kono ne kadi cote d'ivoire woni iwbe hatu états-unis d'amérique e tawtre de lamungu hore jaglindi kame jagodo tambido den kay kisal dum koto stade labe hanki tobo kono hadani yimbe hewbe mobindiri ton hunde gasi ko sanga takusana ngam pilungala lefol holjogodo ardade labe wala me holjogodo ardade fouta diallo dum non eden gandi walande khalifa general mo fouta diallo ko hanki fila lefol mum e der discours hore jagodo lendi holliti lamugo notima kono kede do sahane teskade gede so jari ni ma gede kala jubbu man ballid lamugo addude jame kisal kamen denka kanko cierno abdul qadir diallo wo fodi mawdaro gendi leedi gine kala kono kadi ma wadrono fouta diallo ha buna jellitade e nder windande dum koy pilu ngala ngal o fila nyalawma hanki o a tonto labe taw kadi koy nyalawma kewdo tobo kono hatta koma estado bittino fewi toni jera gasi ha labe gile hecci hanki somme taw kadi ganda ko leydel tata esa woni mali burkina faso niger e garde gola walande colonel asimi goita odo saha be kucceni ko golle wadde banque mo ganduɗa ne wawi yaltinde leyɗele mabɓe caɗele ɓeydude nden kay kisal himmirande golle beele ɓesgoji leyɗele mabɓe ene keeɓa jeytari koyemumen gam wawande koyemumen to nigéria uddi basujum ha laaɓi koñinkoɓe leydi amérique tawitinoɓe ton to agades ha to ñami kala ko hanki wonno dele cakkitiɗo ɓe jalti leydi ndi ha laaɓi wonande heddiɓe kay holluɓe nandiral heɓaka hakkude mabɓe leydi nigéria ko armée allemagne joguinoɓe base mum toon e mbadi heblude koninkoɓe leydi niger wi jagoɗo kono mo leydi allemagne ngal nandiral ngal heɓaka capantati go lewru août koɓe uddoɓe base mabɓe tawiteɗo toon kamɓene ɓe jalta a leydi ndi to niger keddotoɗen armée fds ko tambiɓe nden kay kisal ɓe kolliti ɓe nderguiti pittali kewdi no fewi tono ko pelede dargola ene tawi e terra tawite koye région mo tilaberi nogase ɗiɗo ɓe nangui ɗum heddiɓe ɓe jooɓima pittali mumen taw koye ballal diwoje dorgon mabɓe ɗum koye caggal nde ɓen mbanno jangu musnude fewi faade koninkoɓe leydi niger to nigéria bola tinibo ahmed ko hoorejo leydi nigéria e jonde latinode to abuja laamuga le nigéria hanki o ɓe kolliti ɓe toɗɗitima momo dawal ɗimmal wa ardima a sede yawo taw koye somme battuɗo capanɗe jeegom e joyiɓire lawol hanki luliɗo toon ɓe garti ko fate copreje ñameteɗe e nder espace mo sede yawo nde wattete éco ɗin dossierji nde ɓurata yawde yaccade kono kadi ɓe garti haɓade seɓɓitiɓe kono kadi jokkodiral ɓeydude faggudu hakkude leyɗele sede yawo e moɓodiral nangodiral kono hande ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade a yeesa leyɗele tati kolliriɓe jalte sede yawo dungtima kippi ɗinɗereji gonta artu ha hande ɓe mbeeɗi juuɗe faade ɓen ne gartata e galle sede yawo kamɓe kala ɓe jokka golle e kaldigal faggudu hakkude leyɗele mabɓe to cote d'ivoire remoɓe cacao café moɓodiri to plaxample de to yamuskoro e tawtorede hoore jagade guindi leydi cote d'ivoire ngal moɓodiral noon ko yidde yettude jarde mawɗo leydi tuma nde walliɓe kamɓe remoɓe ha to kilogramme cacao wawi kay ɓennude
e dawal mangal na feewi temedde tati mbudu wana hunde wemde be kwalite nona fandare mabbe kay ko yettude jaarde mawdo leedi ndi to gabo gouvernement mo gabo transition be kwalite ciagal ko benni hankadi ni etijaaji mabbe wala eleva mabbe hebbe baccalauréat gonta jango e ciagaliidi mabbe kambe kala koyndi leedi ndi gam teskede rowane ko ujunnaaji nogas danyo baccalauréat hikka non be jimi hen ujunnaaji dido neddo woni nogas dido ujunere neddo ko hebi baccalauréat 2024 o gonado lam goji tipilital kambe kalde be jangata ndir leedi ndi ko wala dum ko professeur biide Hervé Ndom holliti walande kay université ji moji ngala ni Libreville ni bangeji goddi kala kame école ji moji be sukabe hebe baccalauréat so biyam yon jangé ndir leedi ndi ko bonnude nguur ndam mabbe ha gassa to Kenya nyalawma hande udditi porsé nyaawore on pasteur biide de Paula Massin Paula Maskenzi taw kadi ganda ko on pasteur jeyde sababu hakken tolo temedde nayo e nogas e jeenayi fittandu woni tawaɓe ne maayi ɗum ko nde o nawnoɓe e ladde wiyetende a saka hola non ko ladde ko toon wo joƴƴiniɓe o wiɓe son jooɗima ɗo henna balɗe e bandum on ñamani on jarani ma on jii sosi woni ma on jii annabi Isa e jiiɗe moɗon ɓen jooɗi ɗon ha maayi heege ɗomka hewɓe hena ko ɗon maayi ko ɗon pittali mabɓe tawa on pasteur jeyɗo on sababu hande non dossier ma ko gudditama toon he hobbi taw koye tribunal ma o ñaawe ɗo e balɗe joyi ma o hette gueɗe ɗe kala no gardi RDC Congo kuddata bannoto ñande sappo e jeenayi lewru mai taw ko ɓi malanga baraɗo hen malanga on gandi mawnidi baraɗo hen ɓiyum e yesso wonande tribunal militaire holliti kañum de koko wawna yo naata e ndeɗon fiyande kono ala kala ko woni hen haydara woni ko holliti hande o e galɗon a tribunal to jolam jaɓiri la France hanki sumgoji sarɗi yankoji NFP taw kadi ko landa gos kañum ari yesso e diɗɗala moɓodiral oɗo saaha hanki ko gamri mawdi joore jagado leydi woni Gabriel Attal taw kadi ganduɗa ko ponnoɗo hande joƴƴinde dossier ji mum accidde golle mum Emmanuel Macron hoyri ndi holliti yo jokku golle makko gam oɗo saaha hollirede hanki ko landa gos woni arɓe yesso e nder kewendi mumen Ukraine ken wona capanɗe nayyi missile woni kay ko Russie weddi jamma beɗɗuɗo henno ene hen capital Kiev jeyi sababu noon même de hôpital goto ha gana yimɓe sappo mbasi pital en capantato e joyi neɗɗo mbawi gagnade hen endo Russie hoore jagadomo leydi endo woni narendra modi waɗi jilu mum hande toon to Moscou hakkude makko e nando makko walande Vladimir Poutine ɓe mbawi yewtide toɓɓe mawɗe ne feewi ha tenti noon ko fati e faggudu hakkunde leyɗele mabɓe ɗe ɗiɗi kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kumpital ngal min gaddannomon to leydi Mauritanie ko musidɗo men a haali Aboubacry wuuro teddugo Madina Gounas ko Amadou Sambalo ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sara Abdoulahi Sar kebti malaki jaam yo jaam Allah o hiiranena.